Jam Geno waali fini weete men. Ñande mawnde 9 colte 2024. Ina hawre 28 mawniya 1445 fergo. Yeewtere men njannginduɗe ngenndi, hello jeegom. Eɗen njogii tabital pulaagu. Fulɓe mbii mo ina sehlondira e waandu, sawru mum haanaani saggude waala ñalla e dow lekki. Tabital foti huusde laamuuji ɗi ko e njanngiin fulfulde. Ko ɗuum fedde nde sosiraa. Tabital pulaagu ko fedde loowdi ndi e kawre ndernderiije ɗe ko jaŋde e pinal yo mawnine mbele ƴellito. Wadde haani ardineede ko joomen humpito njanngiin e pinal, kono wonaa mo waawaa winndude saka haala fulfulde. Ko hono no Ibraahiima Umar Kan, katante leñol, wiynoo nii tan, waɗɗii ko hannde ngollen, njejjiten cuuɗi lewakaagu. Hannde laamndii ko ganndal, aduna keso mooɓa ñeeñaagu. Afo ngalu men ko kawral, ngoɗɗen koongu njogitaagu. Leydi e falnde ɓurnaaka, noddaa tan ko neɗɗaagu. Hoto njawen pullo hono men, ndiiwen toowde kufunaagu. Njaaden e renndo ngollen, ngoppen heed heedaagu. Njiɗɗen ko peeje ɓamtooje, elɗen ko yooɗa wuttaagu. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucaala e daande Ba Saydou Alassane mo Mulli Fulɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.